Kowoni ka enema gari manen Allah jomen foben gamen jamdanya ma donno tida moko yawi o kuma jam onel ma gari manen Allah jomen foben gamen jamdanya ma burangu naw assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓenkoɓe ayaw meɗen Bella TV en jetti en jarniɓe ɓe ganduɗa ko waɗi hakkillaji muɗum ha yawde no wowi ni hande o kadi émission o ganduɗa kañum woni Salif Hamady Ba gorko mo leegal Néré ko sikki ala no wowini kala saaha so en dañirani noon kadi ma en dañi no ɓuuri noon ken Salif calmina bandiraɓe yeɓenkoɓe. Ewa assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe yeɓenkoɓe men Bella TV e gardogol mawɗo Ousmane Touré inchallah min calmini juurima kala jogoto yeɓode vidéo weltanama aɗa ñaaga no mbatta abonné nde mbatta partagé vidéo beele gonɗen jaari yeeso inchallah tigi ko faye welde ko so fasii tan urat tigi mo nani calminaji sikki ko on banggue bismorɗemo ɗo kono kadi wona oɗo banggue e wonno omo dillata banggue guel jakar ngaɗa ɗum tekkori o no fewi kono kadi wona on banggue noddirdemo ɗo hande wona on banggue kadi bismordemo ɗo hande koto banggue sikiram gollago nam ceerno nokkuji kewɗi a min so aminiɗa oɗo nokku aɗa jumi e ngal ɗo meccal to banggue ɗigol kuuɓeji ko adi fof ɗa hol gonɗo Salif Hamady Ba honde jiiɗa aduna holto jiiɗa aduna hol gonɗo taƴinama tigi Salif Hamady Ba jeeya ko ɗo e Madina Gounass e leegal Néré mi yi aduna e hitande wiyetede 1993 manam hitande ujunere e temeɗɗe jeenayyi manɗa ko temedde ceerno ɗo mi wofiɗo 1993 wonno tigi ko noon ewo ɗo e wuuro meɗen Madina Gounass ɗo jibinen ɗo mawden manam nde yeehi ha puɗɗiɗen yiide aduna seeɗa ha puɗɗiɗen hellifede seeɗa e battini ya Dakar seeɗa eɗen jaaha eɗen garta yeehi ha woni dummude noon kam teskiɗen ɗo e Madina Gounass tawi a yiiɗi jooɗade ɗo il faut ƴeewa to nannguɗa ɗum addani men ƴewde to nannguɗen beele mbawen wawde gollade ɗon hannirta ni inchallah haali hen yaade Dakar hono hitande puɗɗamɗa yaade Dakar ewo mi fuɗɗimi yaade Dakar en 2008 hitande ujunaje ɗiɗi e jeetati inchallah honne mbawɗa yaade Dakar taw ko ɗanngal nawmaɗo ewo taw ko ɗanngal nayi kam ko en 2023 honno jottiɗa ɗo ɓuure hitande 2023 cakkirimi yaade Dakar nde gartumi ɗo a fait 2023 ko nden jottimi tigui rigui battumi gollaɗo ɗon hannirta ni inchallah mbeɗe ko ngalɗo meccal ko jottiɗa ɗo ko ngal tan mbaɗɗa walla ko gadda wadde awa kadi waɗa ngal ɗon meccal ala ko jottimi ɗo ko kangal tan mbanmi sago Allah inchallah holno ngal meccal arde ma ewo meccal ngal arde am gila haade mi wattude jottade ɗo nden so mi hen Dakar mi arti aɗa andi kam neɗɗo a wawa wiide a immima ɗanngal a arti tan aɗa jooɗo tan a watta haydara ha pawi ruttade eyyi joni noon mbiɗa ƴeewa golle seeɗa seeɗa mbiɗa dawanno min e bara maçon sahaji mi dawa golle goɗɗe ha mbattumi yaadude fiyoɓe tuufe ɗum noon ko hitande 2018 puɗɗimi nadde tuufe ɗe on saaha mi wattano gollande hooram mi yadanno e maître ɗon eɓe jangguinami somin jippi woodi koɓe dokkimi seeɗa eywa nde yeehi noon ha puɗɗimi nadde golle ɗe tigui tigui ko 2020 fayi 2021 hay ɗum taw mi wattani jooɗade tigui tigui komi wonat ɗo seeɗa mi ligguima ɗo seeɗa mi heeɓi hunde seeɗa mi joomum andi innama de yawa tan mi yawa ko dañore hen ko mi accumi ya Dakar seeɗa kadi mi wona Dakar dumanaji seeɗa mi arta caggal mum noon mbiɗa waɗa ha gara mbiɗa yaaha mbiɗa arta Dakar mbiɗa yaha Dakar mi arta Madina ɗo pellimi jottade hankkandi mi liggoɗo ko 2023 mbimi ɓayde birigo o jaaha seeɗa mbimi est ce que membre o on banggue ɗo mi ƴeewa beele mbiɗa wawa jottade ɗo e gollade ɗo nde woni nadmi e birigo puɗɗimi gollade birigo tigui tigui kam ko en 2023 fayi ɗo inchallah mbattumi gollade hen hooram mi dañana hooram ballal Allah a wi ko 2023 mbattuɗa gollade ɗum beele ko ɗo e nder wuuro ngo tan gollata kadi e holon gaɗiɗa gollani ɗo chantier mum walla ko holɗum nder wuuro ɗo taw ko e nder wuuro gadi mi jagguɗo ɗo chantier ko mo jiyami hooram kam ko bam tokoso goto o wiyete ko Aliou Bam min mbiyata Ba Aliou leegal Néré mo joguino terrain Néré dow
ko ɗon gadimi gollude taw ko sanke mo ganduɗa min jagganimo hooram min jeynimo hooram ko ɗon gadimi fuɗɗoade soko Allah beele oɗon jalta wuro ngo walla ko emin jalta somin keeɓi sanke jalto emin jalta inchallah joni holno jiwɗa figol tuuti hol gartam bonɗam kadi hol tabbere wonde hen ko mawɗum soko Allah en heewi caɗele en heewi coon mais kono kam ko mawɗum tan neɗɗo kam ko yiiɗi wawi ɗum ɓe mbi haaju wawi naange inchallah kala ko jiɗɗa sa fellitima ɗum kala ko aɗa yiiɗa kadi yo wondu e pellital inchallah yaade pellital tan Allah ko moƴƴo ma Allah tawde so Allah jaaɓi inchallah no jaɓɓorɗa yimɓeɓe banggue fiyande ko tuuɓiɗa ni mbay kono fawndu almuti maaro ɓendugo maaro ko ɓendani maaje mbayi fo rende koɗo wallahi goo yimɓe mbadata hamnade ɗum ɗon mbawi ɗum supportude kono mbimanmi tan kala ko jiiɗa ko pellital so an pellital ma so mawni e hunde tan a teskata ko ayibaji ɗi ɓe gollantaɓe so keewi andi ko mi nanano mawɗo goto Demba Hammi Gueye no haalanno o wi so moƴƴuɓe so keewi a andata borɓe ma no poti inchallah ɓe gollanta tuufeje ɓe noon walla ɓe min gollanta ɓe gonga tigui hayso min kawra hen joguiɓe caɗele nde wonno ɓe min kawrata ɓurɓe newade ɓe ɓuuri hewde ko ɗum waɗi min jawata teskade joguiɓe caɗele ɓe ewa inchallah wonno yimɓe ina mbaɗi ganduɗa ko yiɗiɓe seeɗa no pamirten haala kani to batte ɓuri tuufiɗe a haali ɗiɗa 2020 2021 mbiɗa yaha hen sa covid voilà a faami aɗa doganno mbiɗa waddanno hol ñalawma fof ɓurɗoma welde hen guiɗa puɗɗiɗa an tan joganade hoore ma sankeji ha to yarde hol ñalawma fof ɓurɗo weldema ewa somi haali on jour tan ma won wiiɓe mbiɗa fonno adrade ɗumen mais mi adraji ɗum walla mi haalani haala ma ewa kono tawde ka namdiɗo jour ɓurɗo kam welde e figol ɗifeji o ko jour goto momin dawanno o wiyete ko ceerno ñang hedde berɗe men kiɗɗe ɗo ɗon ɓe koni saabu on ñande min namdimo mbimomi emin cohli avance aɗa andi gollowo kam ɓuuri yidde golle foof ko wiyede jagguɗo mbimomi ceerno soko Allah de min jiiɗi avance o wi sa yiiɗi kalis ma foof nani on ɗon jour kam omo jeeya e jour ɓurɗo weldemi saabu so wonti a dawat ha jippuɗa jiiɗa habde kalis ma donka aɗa andi o ɗum welani taw noon min jippimo o fonno hokkude amen ko avance o totti amen foof on jour mi wejjita ɗum ceerno ewa beele wonno aduna ko gurdam beelamma e mette gondi hol ñalawma kadi ɓurɗomo mettude hen nde wonno so haali wallahi ceerno wasanna ñagel gonga ɓuuri kam muuse e golle foof noon komi dawana neɗɗo ha para golle ɗe bone e juuɗe eyyi ko noon tigui wonno ko ceerno men holmo Salif Hammady Ba Allah ko a woni ceerno Salif tan legal nere en nani ko haala ko fayi ko fof kadi heƴani e fayande ceerno holko mbasiytoɗa sukaɓe wuuro ngo holko mbasiytoɗa kadi yahoɓe ɗo Dakar tan yaade woɗɗo députere garta holko mbasiytoɗa eyyi neɗɗo kam min kam mbasitomiɓe tan neɗɗo kam to woni foof yo tin yo liggo yo wonde pellital tan wonde anniye moƴƴo kadi woppu zina woppu jawdi janandi woppu fende woto wujju woto fende gollo tan inchallah kala to mbawɗa wonde gollo tan Madine ɗo Dakar Espagne France foof ko gollo tan yo wonde e pellital tan inchallah mbasiyoɗa hen fiyoɓe tuuɓe mbasiyoɗa hen fenteɓe tuuɓe mbaynoɗa yo joni no mbirani tan enen golloɓe enen heɓɓe ngal ɗo golloɓe tinodira tan battodiren haqqillaji inchallah manam gollanteɓe kamɓene yooɓe mballitoro muñal tan inchallah Allah ko moƴƴo foof ko gotum ma moƴƴu so Allah jaaɓi konngol ma cakkiti eyyi konngol am cakkitgol tan ko yettudema tan e yettandema Allah mbiɗa salmini hen musidɗam tedduɗo mo dawrimi o omo wiye ceerno Abbas Sow machallah ɗe balɗe ko on dawɗaɓe mi salmini mi juurima dendagal gollowo tuufeɓe to wonno e wuure salminama juurama ceerno Ousmane Touré andina salminama juurama ñagama Allah moƴƴere inchallah mi salmini Nouba goto gonga andata Seydou Ba sallama juurama ɗumwoni ko jarama wonno ko mawɗo Salif jarama no en jettima en jarnima no fewi e ngal ɗo makko karallagal to batte figol tuufi hay ko nandi hen sikki ala ko mbaɗo hen ko weɗɗa hande e nder wuuro ngo en jettimo no fewi no fewi no fewi sikki ala ko ɗum tan woni darde Bella TV e kala tuma min gaddiron hunde meɗon janggon cofton ɓeydoɗon hen no hannirta ni inchallah no jeeɓirɗen duɗal Darul Ilmi jeeɓirɗen ni duɗal Darul Rahmati wa Rabbaniyati min ɓe jafran inde duɗal ceerno Baboy Sow e duɗal Oustaz Baba Galle Diop no jeeɓirɗen conférence uji ɗi ni
hay toon to Amanatullahi galle Ismaila Diop en gueɗe fof ndewi lawol no hannirta ni en calmini Yahya Touré ha toon to Thiès inchallah ɗin bagasuji ɗi wanno commande ɗi fof nana e lawol ma en yetto dow jaam e kisal inchallah kadi en wi en jaɓɓorima koɗo tedduɗo bisimilla makko wonde korko tedduɗo en jetti bandiraɓe en jarima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ga e haalirde ko Ousmane Touré on jettama on jarnama